maayde nde maayde nawi jakoraɗo ɗaldi en e jindede feere walti e reedu hayti gollede ɗo jaaɗo waynaki wonta yiitede kala ko ine fewje o wonta tawede ngam yaadu waɗi wonta artede aduna weli metti o wonta yiitede saanga nde gite kilo jiɗɗo gonta ndaarede ɓaynigu musngu ɗo jungo dañata weeɗede bolam koko wawano adoto ronkitede nde lelde gonga nde wonta ummede ko maayde adi gurdam ko kam wattinto heɓede nde miijimi nde maayde kala aduna softami elle gonmi koye nawede miijade ngal damal gotal ngal ala e worede maayde anda giɗo e gaño arde tan ko nulede maayde e yurminade ñande kecco yeehi woɗɗumo suwa entede e nde yolde yurmde suwa taccede ɓe mbi ko janggude woodi kono alandi ala e deftede kono won deftani taw ala e ñamede so ɓernde heewi jurum reedu heewa ko alda e dolede maayde mbiɗa kala mo añi yiidemo yo salo jibinede ko ɗum waɗi nawɗa o giɗo goppuɗami e yewende maayde somi yiyannoma mi yawa haɓede ngam a nawi ko jinnomi goppuɗami e saɗede mi waala miijade jamma ɗoɓata ɗanede ngam ko arata hayƴata meɗata fottede jomam ya moƴƴin timmode mbaɗa maayɓe e yurmede ma amina jaguino goto godal goɗɗo ala lamtoro sall Abdoul Tokosel guiɗo Pulaar Fulfulde nelde duwaw maayɓe men e maayɓe julɓe kala allahumma rabbal alamin en diwnima koye men ko waɗide maayaten